kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurda. Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe yeɓoɓe ayawo Pindi TV on calminama on jurama eɗen ɗo e arène national addi noon ko conférence mo ganduɗa ko baɗowo kala hitande conférence ressortissant ji association ngaji ɓe ganduɗa kay ko wendu bociankoɓe mbaɗata ɗum kala hitande ɗum noon hikka noon ɓe mbaɗi ɗum ɓe juɓɓini ɗum ɗo henne e arène national en jii yimɓeɓe gummima bangyo bangari won ummiɓe hay Fouta gari hawtorede ɗum ɗon vraiment ko hunde ganduɗa wande fayida eɗen paami hikka toɓɓere mabɓe nde ɓe mbi ko darde l'islam e ɗi fitinnaji teskaɗi ɗum noon ko toɓɓere wande fayida yaadude e actualité joni joni ma en jaa jurnoɗen exactement holko woni nder e on saaha garten. la nufarriqu bayna ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وقالت هئت لك وقالت هئت لك وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون صدق الله العظيم. ما ظهر منها وما بطن. نبي صلى الله عليه وسلم كما قال صحابة مكة وبيد تعوذوا بالله من الفتن. مولى الله فتنة جدا. فتنة مولى الله. أنت هو الله بي هبتا إيه كمان بتم. إيه كنا سامولي وتالله هاو نايس الله مولي وأنكم كيسا. كنا mbele enen fof ma en mbaaw dogde mawlidel toon mbele eɗen nganndi toonde moole e ɗon kadi ko rogere wadde kono noon kam mawlode Allah kala mawliɗo Allah noon wasata Allah damba ɗum kono sa reentinoma ko Allah wima ko min baabi awla ma anndu ko ɗum ɓuri moƴƴude kono sikke ala hayso an a gollani sene golle kam mawlo Allah e fitinaji ta'awwadu billahi min alfitan ma dhahara minha wa ma batan ويا الله يا الله كم جرت الفتنة على المسلمين من شرور عظيمة وفساد عريض فكم من نفس سفك دمها
وكم من أسرة هملت ويتمت وكم من جسد أصيب وجرح وكم من متجر سرق ورهب وكم من مركب أتلف وكم من طريق قضي أو أغلق وكم من امرأة أو صغير أو مسن أو شاب خوف وأهين وكم من مريض أعيق عن الخروج لعلاجه ودوائه وكم من صلاة ضيعت وكم من مدرسة أقفلت وكم من بيت لم يخرج وليه لكسب الرزق لساكنه وكم وقعت من خسائر في اقتصاد البلد وكم من متاجر من قاطع طريق وسارق ومغتصب بندر اي الله نفوتي إيدو فتناجي كم جرت الفتن على المسلمين من شرور عظيمة نفوتي فتناجي توداني جولبه e musibbaji ɗi ganduɗa ko mawɗi no foti musibbaji woni hen en ganda wa kam fasadin aliqin no foti mana ha joni bonandeji jaaƴƴi goni e nder mana ɗiɗo fitinaji en mbawa limtude wa kam min nafsin sufiga damuha no foti pittali ƴiƴemeje minen juura taw koye ɗiɗo fitinaji e ɗiɗo violence uji holno foti en ganda wa kam min usrati rummilat wa yuttimat holno foti leƴƴi ɗi ganduɗa ko usraji ɗi mana ha joni leñol gorol mana ha joni a famde rummilat waɗa mana ha joni armal holko wiyete armal armal enen kam mbiyeten ɗum tan ko diwo enen mbiyeten tan ko diwo e ɗemgal men pulaar diwo noon ene wona mo joom galle mum sanki mala gorko ene mbiyete diwo hayɗo wiɗire seeɗa so joom galle makko sanki walla so tawi ko ceeral e leyne ko noon tan mbiyete bisiki bisiki de ene mbiyete tan ko diwo mo joom galle mum seeri ɗum walla cankoraɗo kono kamɓe so ɓe mbimana ha joni e armal tan komo joom galle mum sanki ko diwo kono ko diwo mo joom galle mum sanki holno foti e ɗiɗo fitinaji dañƴen hen rewɓe holno foti e ɗiɗo fitinaji dañƴen hen aliyetimen fanda men waɗen ndeenoɗen ndeenoɗen ɗiɗo violence uji ndeenoɗen ɗiɗo musibbaji wakkat min jasadin uriqa usiba wojure holno foti ɓalli dañi caɗele holno foti ɓalli njula e ɗiɗo mana musibbaji ɓeɓe laɓe ɓeɓe burilaji ɓeɓe kaaje ɓeɓe fetilaji holno foti ɓalli njula hen banda men en ganda wa kam min muttajirin suriqa wonhid holno foti julankoɓe ganduɗa mbiyani mbaɗani mujja holno foti julankoɓe ganduɗa mbiyani mbaɗani kaaje munen jiire e ŋañalde e nder saaha goto ko hunde nde ganduɗa aɗa rendini ɗum e nder duuɓi e nder ñalawma goto bone violence uji mo ganduɗa an aɗa wiya nawranima ay e nder ñalawma goto dañƴa hen jayare nde ganduɗa aɗa wawi ligga duuɓi taw rentinani ɗum fof ko sababu violence uji ɓanɗa ndenoɗen wakkat min marka min uttide fat holno foti baɗɗanteje dabbaje bonna hen enen kam en ceeni ɗum ɗo ñandere en jii kaaruji men Dakar dem dikka en jii ko dubba hen en jii otoji janani gonam ɓe mbiyani mbaɗani miskinoon Allah andi no rendiniri ha dañi otel muɗum en yaani humten haaji mum oto mum bonna e nder ɗiɗo violence uji ɓanɗa ndenoɗen wa kam min tariqin qudia wa ughli holno foti laabi mbaara holno foti laabi mana ha joni taƴa a wawa ɓennude a ara aɗa jogui haajuma taw ko haaju urgence tawa ɗo ponone fawa ɗo lawol ne duppa a wawi ɗon ɓenna kadi ɗacco a wawa hayruttade holno mbatta banda men ken foɓɓe rentade ɗiɗo violence wa kam min imra'atin aw saghirin aw musinin aw shabin huwifa uhin holno foti debbo holno foti suka holno foti mawɗo nayejo walla sagata hulɓina e nder ɗiɗo violence uji dañi hen kulol ngol ganduɗa meeɗa dañde hono makko eɗen gandi ɓenen ɗo walla koyna hen balla men a wiyani a waɗani taw aɗa yaaha haaju maɗa jaggeɗa hen tuumeɗa e yimɓe waɗoɓe daña hen koyere mo ganduɗa a meeɗa dañde mo e gurdam maɗa fof taw ko sababu ɗiɗo violence uji balla men ndenoɗen wa kam min maridin u'iqa anil khuruji li ilajihi wa dawa'ihi holno foti ñawɓe kaɗa yaltude ga galleji munen pour safroyaade yaade rendez-vous ji munen holno foti en ganda aɗa jogui rendez-vous ma ko hande walla ko janggo wiye janggo de
wuro ngo yahora te ko rendez-vous ma o poɗɗa yaade enen fof eɗen nganndi rafiiji ɗi no mbayi eɗen nganndi rafi no waɗata eɗen nganndi wonmo ngannduɗaa o waawa muñaade hay 10 minutes o waawa laa buddo o yaha o yiya cafrowo mo eɗen nganndi rafiiji no ngooti so sahaa majji yonti a waawa jooɗa hay 10 minutes il faut njaha ndegleɗaa sikki alaa heen kono laawol nen uddi laabi nena mbaara holno mbawɗaa ɓenndirde bannda men wo kam min solatin duyat bannda men no foti waktuuji njeebaa e ndeer ɗiɗo violence uji no foti waktuuji ɗi njuulaaka holno foti renndimɓe heen mbayre julde ɗaccuni gila suba woni hen kam gila sanji fana haa geeƴa aɗa dogde tan aɗa riddondire tan aɗa weddondire tan hankkadine aɗa bonnaɗa aɗa duñaɗa aɗa oppi waktuuji ma fof te ko ceernaajo jon janngini en Allah alaa ko sohli e meeɗen so wonaa yen ndewmo bannda men wa kam min baytin lam yahruj waliyyu li kasbi risqi li sakini holno foti joomiraaɓe galle ɓe jaltaani ñande mum ndawaani pour yiinoyonaade ɓesguuji mumen ko nguurde sababu ndi ɗo violence uji bannda men holno foti ɗen en ngannda te taw ko ponnooɗo tawde yaha yiino eɗen nganndi wonɓe ngannduɗaa ɓe soɓe kalne pini ko maɓe ndawa nden barme nden barme wula il faut ɓe ndawa soɓe ndawa tan alaa ko gasa barme naata ɗo janno holno foti ɓeen kono ƴewɗiɗo ñalawmaaji ɓe kaɗa yaade holno ɓe mbaɗata bannda men wonde ko hunde no poɗɗen rentaade wa kam waqa'at min khasa'ira fi iqtisadi lbalad holno foti perte ɗe dañƴen e paggitorogol leydi ɓe e ɗiɗo ñalawmaaji mbete ɗen nganndi ɗiɗo grève uji ɗiɗo violence uji so ɗi ndawi mbele ɗen nganndi ko dañeten pertama e ndeer leydi e ndeer budget ji men so luttima no waajiro soɓe kabri on ceerno on tawat juuɗe e koyen on nganndal ko bonande mawde te ko ngannduɗaa hunde nde jaraani wa kam jarrat min qadi'i dariqin wa sariqin wa muhtasib holno foti on ñande suusi neɗɗo mo ngannduɗaa ko taƴatnooɗo laabi neɗɗo mo ngannduɗaa ko gujjatnooɗo ko ngannduɗaa ko tettanooɗo on ñande jogii jaambaragal yalti feññini heɓe dingaral he e badio ene doga ene ferooɓe ene fiya ɓe ene fetta ɓe taw yaltinimo ko sababude violence wona violence o hay sa hokkimo ko ɗon dawi so yaltu sabu yimɓe fof ngandi mo kono so ñande mum so kewi o naatata koye ndeer yimɓe he o mogginoo e munen o mbeɗa on waawa gollude ko yiɗi gollude o hol sababu hol baɗɗum ko enen mbaɗɗum enen fuɗɗo e violence ɓe hande bannda men ko hunde poɗɗen rentade أيها الناس بارلمان غاندي كوي إن من علامات قرب القيامة الظاهرة وأشراط الساعة الأكيدة كثرة الفتن بين المسلمين ونشوب القتل والاقتتال بينهم غاندي كوي بارلمان إن جاءكم إمال دار إن جاء إمال دار تاو دارنا بينيو شرقي جمودum timmudi ene jeeya hen taw ko tentu hoɗum kasratul fitan baynal muslimin ko heewde fitnaaji hakkude julɓe heewde violence uji hakkude julɓe bannda men ngannde koye mbawɗo fof de yo taw yo bagage mum de natti woɗɗori an ka notre ka neɗɗo leydi no heddiɓe ɓe ni aɗa jooɗi e galle ma lorleɗa toleɗa tawa wiyani a waɗani hol sababu bandiraɓe ko hunde fonde rentede waɗoɓe ɗum ɓe waɗoɓe ɓeen golle faqad ihtamalu buhtana wa ithman mubina eɓe nganndude ɓe dondima ko teddi de so ɓe jeehi janngo to Allah ɓe ngala toon koɓe kaañi ala nde tawno Allah koko rentin noon wiiɓe hay gooto woto toon musidɗo mum juuɗo eɗen nganndi noon kala nde violence joli torla jolat loro jolat wadde nden ko huunde nde ngannduɗaa nde poɗɗen rentade banndiraaɓe اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بندرابي ويدو بوسيابي من calmini en min juurima en min beltanima en min ñaaganima en Allah moƴƴere kala ɗo gonɗen e ɗo gonirɗen yo moƴƴere Allah wone men wonay kala juulɗo dewo walla jokko en ɗam en calɓini kala kadi garɗo ɗo enen fof mbaweten wiide tan ko weedu boosiyaɓe gati woɗɓe ɓe gana weedu boosiyaɓe ko sababu weedu boosiyaɓe addi ɓe ɗum noon onon fof min calmini on min juurima on min gardini noon calminali ɗi sharifaɓe ɓe min deftina hen ceerem ɓe wuuro meɗen ɓe
koɓe kaali ɗo ko hannde eywa eɗen mbawno tan yondinade heen hankadi ngadi ta o juutani ɓowɗi noon ta o juutani kadi ɓe kaali kala ko ponno haalde ɓe kaali eyi ɓe dokkiri en tan ko teddungal yo Allah teddi noon eɗen ñaagui Allah kayne ko haala ɗo ko e moƴƴere yo Allah waɗan en ɗum ndesari yawmal qiyamati kala garɗo ɗo ardi ɗo pour notade moƴƴere Allah nde e nder lewru korka nde yo Allah waɗan ɗum moƴƴere ɓe garani ɓe kadi tawi ko gantuji yo Allah ittan ɓe gantuji ɗi watta moƴƴere kala mo Allah addi ɗo e oɗo ñalawma yo won hafrangal mum bakkatuji eywa ardinaɓe kadi ɓeɗo tato ardinaɓe e gueɗe he haɓe goni nayo hono Daouda Dia eywa en ñagontomo Allah moƴƴere nde Allah junnata balɗe moƴƴina batta nde kala ko immani e moƴƴere yo Allah newnanmo newnana julɗo fof dewɗo Allah jokkuɗo en ɗam gadi sa jeeyama e wuro ngo ene farnoroma kongo farnotoma ko kadi Allah waɗi kadi aɗa waɗa ɗum ene yiye e ma Allah waɗi kadi kala boosiyanke ɗo wawi wonde eywa a yawani ɗum so ñalawma mum heedi a daroto darduɗa e julɓe eywa ɗum ɗon kadi koye martabuji ɗi Allah waɗani neɗɗo par ce que neɗɗo Allah ne wawi hokkude ɗum martaba o wona mawkiniɗo gueɗe foof o wiya hankadi ɓawri ko ni o foti mo arane makko kanko o yaata e mum ɗum ɗon yo Allah dandu en hen Allah waɗi kadi kamɓe ceeren ɓe hande koɓe kaali ɗo ko foof tinnoɗen e koye meɗen won tinnoɗen e koye men eywa ceerno Daouda wonko haali ɗo ko ñawande wuro men no feewi ɗiɗo leƴƴi e min e ngol ɗo leñol ɗum sen guittani ɗum e nder men ko eɗen pentira dow tan tawa noon ɓalal ngal koko ñoli ɗum noon ƴeewen ɗum ƴewtoɗen ɗum e koye meɗen guilay minen haaloɓeɓe e heeɗiɓe goto fof wonko wone mum ko ɓawri ɗeɗo jonɗe addi ɗum ko pour yo yimɓe ƴeew no gondiri saabu Allah kala duttiɗo so ruttima e golle mum walla e haaju mum yo ƴewto ko haalete ko Aboubacry Kanté min calminimo min juurimo min beltanimomo Pele Ndaw eywa e denɗi mbaɗaɗo ɗo président joni o eywa onon fof oɗon jarne golle moɗon peewi labbel jum eywa mbiɗa andi ko gantu haɗimo arde ɗum min mbiɗa andi ɗum ko gantu e hoore makko kono min kaaldino hen ko juuti o wi so tawi gantu falaki so Allah haajima o ara mataw gantu mo wino o noon mbiɗa andi ko ɗum gantinimo ɗum noon omo jogui ɗo lomto en boosiyaɓe so jooɗima ɗo tan ko lomto makko eɗen ñaagui Allah kayne ɗum ɗo ko mbaɗɗen hikka yo Allah hokku en wattude ni mo wuuri tawa eɗen ɓeydi e diinede men ustaki eywa kala garɗo ɗo ene addi bakkat yo Allah yaafo ɗum o yaaforo ɗum saabu nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kala garɗo ɗo kadi ne addi caɗele yo Allah newnan ɗum moƴƴere newnana julɗo fof dewɗo Allah jokkuɗo en ɗam yimɓe jeeyaɓe saraji wendu boosiyaɓe takkiɓe en ɓe ndendini commune kamɓe fof ɓe gari ɗo kamɓe fof min calminiɓe goto fof inde mum e yettode mum bo gandanɗa hoorema affaire o weeli yooɗi yurminima par ce que ɗum ɗo so waɗi ko waynani so waɗi yimɓe boosiyankoɓe gonɗo e yimɓe heddiɓe takkodirɓe men fof gonɗo en ɗum ɗon ala fof mbawɗen wadde sowona weltanade ɓe e ñagade Allah subahanahu wa taala ɗum ɗo ko sumba ko yo Allah nawru ɗum yeeso mbaɗa ɗum duuɓi ha sukaɓe ha taniraɓe men fof gara dontine continue gueɗe mbaɗe dani ɗum ɗo ko hunde wande fayida e nder wendu boosiyaɓe ko hunde wande fayida gandanɗa hoorema e commune mo Harka Diéré min beltanima dendagal bandiraɓe arɓe ɗo henno sernaɓe ɓe e sarifaɓe ɓe fof min juurima ɗumen e sukaɓe wendu boosiyaɓe min mbiya on vraiment yon tinno no feewi ɗum ɗo so neɗɗo ari e wuuro ngo tawi yimɓe jaggodiri ne mbaynadi ene jiidi yumma ene jiidi baaba ene jiidi feere ene jiidi anniya alors Allah ko mbawi sona weltade e weltanade no ñaganade Allah subhanahu wa taala yo Allah nawru ɗum yeeso bon en tawama hikka yo Allah hokku en tawede oɗo saaha mo wuuri tawnene fof eɗen ɓeydi e gustaki ummiɓe ha Fouta ɓe kadi Allah adiɓe ɗe yo Allah nawruɓe dow jaam goto fof tawa e galle mum e jaam mo jaayi Moustapha sallllahu alayhi wa sallam bon mi salmini on mi juurima on weltanima onon fof mi won assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh eɗen ñaagui Allah jaɓanede lewru ndu ha e golle ɗe fof ha e haala ka e min beltima no feewi ɓe boosiyankoɓe ko weltade tan nde wonno boosiyaɓe ko mawɓe men mbiyanno ko en jetti hen Allah no feewi onon jooɗiɓe ɗo fof min calmini on min jetti on min calmini on min jetti on min juurima on ko haala ɗo ko fof kadi yo Allah newnan en gollirde kanko kalɗo ɗo tokkaɗo yewtere nde o
mbi ceerno Alsane ceerno Djibi kañum jangguinanno min somo yaha nokku ko kanko rokkanno min ceerno Alsane ko jangguina min so arti tan o fuɗɗoto to min jarata ɗo o continue eyyi noon eɗen jettamo no haaliri ni yo Allah newnan en gollirde en calmini en juurima sukaɓeɓe ko sukaɓe dariɓe ko sukaɓe fewɓe ko sukaɓe nangguɓe bocaɓe no mawɓe gondirno ni ɓe gartan ɓe jokki hen eyyi ɗum noon eɗen jetta hen Allah no feewi eɗen jetta kala garɗo yo Allah ɓamtu ɗum yo Allah ɓeydu ɗum ya barkillahi seydi kadi jinnaɓe men en darinoma ɗo ñaaguiɗen Allah yo Allah hokku en wattude ni saaha mo wuuri Allah hokki en cellal e kisal e wattude noon saaha mo wuuri donc ha hande eɗen jokka yettude Allah nde taw noon kala ko neɗɗo dañi ko Allah subahanahu wa taala o en jetti hilifaɓe men diina en jetti hilifaɓe men aada eɗen puɗɗoro salminago e juuɗe bani men gorko tawi ko guiɗo men sehil men e ha noppulani mbiya goto wonta leñol kono noon wona jikke leñol premier questeur Daouda Moussa Dia salminama juurama en calmini dendagal délégation garduɗo hema rewɓe e worɓe en calmini ceerno Abdoulaye Tambat kanko e ceerno Mama Sall e dendagal jeunesse wendu bosiyaɓe mo limi kala juuma walla junno en dewni calminali ɗi e juuɗe mabɓe en calmini président Kadia Harouna Mbengue en calminimo ɗo salminago fuɗɗi ha ɗo ngo joofoyi en calminimo salminago tawi kadi ko saabu Allah e minen fedde rewɓe wendu bosiyaɓe noon emin jetti Allah amin juule rasoul emin jetti jinnaɓe amen kono amin jetti Kadia Harouna Mbengue nde taw noon kala ko wona gonga ko gonga ɓuuri so hunde juuti ɓooyi Allah ne wela kono gonga ne tawa Kadia Harouna min ñaganimama Allah nde Allah hokkatma sago ma e yidde ma e sago bande en so tawi a dañi sago ma tan minen fedde wendu bosiyaɓe rewɓe min dañi sagoji amen eɗen calmina doole quelque tan e lima tan en mbawa limtude yimɓeɓe foof kono noon mi haala e bureau ngo gardugol Adama Diop e Fatimata Sy e Hawwa Sow e dendagal rewɓe wendu bosiyaɓe naaɓe wonɓe ɗo eɓe dañani arde e wonɓe wendu bosiyaɓe saabu minen rewɓe fof jiiɗi yumma minen jiiɗi baaba donc garɗo emo arani fof salminago munnani hen emin ñaago Allah kadi nde Allah hokkata en wattude o saaha mo wuuri Allah junna hunde nde ɓeydo kadi yonude ɗum kala no yodiri hitande kala hitande wonde nde ɓuura saabu ɗum ɗo ko yettere Allah sen ƴeewi gila nde puɗɗiɗen ha ɗo ɗo jaraten hay goto emen jiyani hen ko ene nimsina ɗum saka rutto caggal kanko premier questeur ƴettude dongal teddugal o rondingal ko yettude Allah amin gandi tigui tigui o yiyani hen kene nimsinamo gila o fuɗɗi o yawtirani caggal o nimsani o wiyani heewi feere o wiyani muusi kala ɗo min dilliri ko noon o nayorto donc nomin jattanma Allah emin mbiya kadi yo juut Seydi Dia ko jaarore wotere garanmi e bandiraɓe arɓe ɗo enne ɓe foof kadi dendagal fedde nde onon foof salmini on kadi juurima on weltanima on kadi wi on kadi bisimilla moɗon kadi sen garti e premier caissier à l'Assemblée nationale honorable député à l'Assemblée nationale walla mbiya coordinateur départemental de Kanel président du conseil départemental de Kanel somi yiiɗi mi wiya noon walla maire de la commune de Horkodiéré Daouda Dia en calminimo au passage darde makko e association de ressortissants wendu bosiyaɓe darde makko de wendu bosiyaɓe ene wonde délégation makko nan ɗo adjoint monsieur le maire Mamadou Issa Niang ene wonde monsieur Kane ene wonde Adama Diop avec toutes les délégations kamɓe fof eɗen mbaɗaɓe ziyare min duwima minen de mawniraɓe mon jinnaɓe mon min duwima ono sukaɓe yo Allah sellil sembina Allah nawa ɗum yesso yen battinimo wuuri ya ilahi seydin mi salmini on mi weltanima on allahumma si Allah tendi noon on jarama merci sarif mama wani hamdulillah lula ala basi fina wa minna wa qadana سيدنا محمد على العرش ما على علا ساكن على حق عباد الله بالمجد والعلا اسقي نبيك جمال قضى الله وجودا والله اسقي نبيك جمال جودا نبال وجودا النبي الله ويولد تنباني كسل مجداي وفا اسكري نبيك جمال كبالا
annabi tare nabi aca wadde juuɗe mone nabi jiɓe annabi mbaɗe juuɗe dow nabi sarif kay ko kiɗo nabi ay sarif abba kiɗo nabi dawuda dia kiɗo nabi bose yaɓe jiɗi nabi bose yaɓe jiɗi nabi jiɓe annabi mbaɗe juuɗe mon nabi annabi tare nabi sarifo ousmane kiɗo nabi wallahi tare nabi annabi tare nabi annabi tare nabi naatena aljanna elen ɗago elen ñañoto jarane kawsar jiyam ɓelɗam kosam juuri bel mangoy banana tamoroje ananas bom wallahi tare mamadou lamin yaata aya rasulu yaata dawuda dia yaata min manta annabi yaata e doole mum e sembe mum kanko ne yo Allah mo moƴƴere yo Allah ɓeydan mo sutura e ndenka e yaajede inchallah kala ko o yiɗi yettoyaade yo Allah yettinmo ɗon taw eɗen tawa inchallah te kadi omo ittani wuro ngo gueɗal sabu kala hitande omo ara aɗa wawi wadde jawdima mbasa arde mais présence makko ɗum wadde important e ko waɗata ko sabu ko kilifa ko joom gueɗal e ɗiɗo leydi so tawi o déplacé o ari ɗo ɗum ɓuri hunde fof yo Allah yomo moƴƴere ko teddungal kanko e dendagal ɓe tawɗen ɗo mi salmini banam debbo sohna Hawa Moussa Dia e sohna Aminata e dendagal ɓe tawɗen ɗo nene galle Mbengue en e dendagal musidɓe ɓe tawɗen ɗo e rewɓe hen e worɓe mi juurima on ewa alhamdulillah minenne kadi min gari tan ko rendude mo ndeɗo moƴƴere ceerno Ablaye no mbiɗani conférence o guila fuɗɗi kala hitande amin gara mi arda e musidɗam ceerno Malal Tammadou eywa min gari rendude mo nde tawno min komi bosaɓe najo ko noon Allah waɗi ko wuro ngo tappiɓe ko wuro ngo ganduɗa ko e hooram ngo jeeya ɗum waɗi kala ko keeɓi e bosayaɓe so Fouta sogaɓe tawete eɓe ko jinnaɓe goni toon ko enɗam woni toon alhamdulillah hakkude men ko enɗam te kadi hakkillam mboɗo heewi haalde ɗum ene jogii ko wattinimi hakkille e bosayaɓe jinnaɗam Chérif Abba rahmatullahi aleyhi mi meeɗa yiide Chérif Abba o holli haaju neɗɗo e aduna so wona Haruna Moussa Dia mi meeɗa yiide wona galo mum wona lamɗo mum wona almudo mum Chérif huccite ema haalanma haaju mi yiyani on hay goto so wona e ceerno Haruna Moussa Dia waɗi hitande amin jogii forage ko solaire ndiyam ala o noddi min o sa wuro ngo ene ɗomɗi ndiyam ala toon o noddi min o wi min noon mi meeɗa hollude haaju neɗɗo haajam fof kollannomi ko Allah kono oɗo haaju mboɗo jogii ɓinguelam mi andamo mi meeɗa yiidemo de kono mboɗo yiɗi holludemo oɗo haaju o nelimi miino o e mawni amen nana Amérique ne wiya Alassane Sy min mbaɗi délégation min jeehi bosoyaɓe wondene wullitade Haruna ko conférence o alhaali forage o min tawi ɗon ceerno Alhassane noddi Haruna janggo noddi technicien mum neli addi machine on machine woni ha joni ha to kaleten ɗon o cikko cankon ɗo ɗum ko hunde teskinde sabu Chérif en ɗum hakke e mawnude e makko o ummi ɗum o ummi wuro o waɗi délégation dendagal wuro ngo ɓesgu ngo min gari min ñalloy bosoyaɓe ɗo galle ɗo e ruttude Haruna teddungal o hawri e joom makko gisa o yiidirani e Haruna ko teddungal ngal ganduɗa yijjittaki ɗum nana e hakkillam mboɗo andi noon Haruna en Dawouda en kala koɓe dañi e moƴƴere ɓe kandi hen eɓe kandi eko ɓuuri ɗum sabu jinnaɗo mabɓe nden gueddaɗo min ko on gandumi ko jinnaɗam ko musidɗam kala ko ɓesgu makko so barkini moƴƴi ndaw ko haani sabu yumma moƴƴo jibinta ɓurɗo ɓiɗɗo moƴƴo derrière chaque grand homme il y a une grande dame kala mo jiiɗa baɗɗo fayide e aduna foti ko ceerno foti ko lamɗo o muyni ko kosam endu nene makko ɗon barke feeñata e makko ɗum ɗo fof ko barke jinnaɗo o jinnaɓe ɓe
yo Allah kanko jinnaɗo jaaɗo yo Allah yurmomo yaafomo keddiɗo yo Allah hettuɗum ko juuti heddana en enen fof jinnaɗe men inchallahu taala eywa ko ɗum jinnomi haalde ɗum ko teskuya mo ganduɗa nana e hakkillaji amen minen fof ko teddugal ngal ganduɗa inchallahu janggo yawmal qiyamati Allah yoɓata ɗum koto faya to nde tawno nelaɗo sallah sallam wi man sana'a li ahli beyti ma'rufan falan yaqdir bi mukafa'atihi fa ana mukafi'u lahu yawmal qiyama o wi kala baɗanɗo goto e taniraɓe nelaɗo teddugal mo o waɗani o wawa yobdemo janggo yawmal qiyamati komin yoɓata ngal ɗon teddugal ndeɗo ñamani ko nelaɗo yoɓata ɗum eywa yo Allah jaɓani golle ɗe gonɗen koye lewru korka gonɗen koye balɗe sappo battidiɗe ɗum ɗo lewru ndu ganduɗa korka fof ne heewi moƴƴere kono ɗeɗo balɗe sappo kadi ɓuuri hewde moƴƴere saabu moftade e balɗe ɗe ko jamma biyeteɗo leylatul qadre diraɓe julɓe min calmini on moni kala inde mum e yettode mum en gadoro calminali meɗen taniraɓe nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam sharifaɓe meɗen wonɓe ɗo henno Sharif Ousmane e Sharif Makki Aydara min calminiɓe min juurimaɓe min calmini sernaɓe meɗen hiilifaɓe meɗen mawɓe hen kamɓe fof min jiiɓe so sago amen goto fof min ndewa inde muɗum kono hay goto min goppani onon fof min calmini on min beltima kadi artude min hande e oɗo ñalawma taw koko duwinoɗen yo Allah hokkude en no kawruɗen on ñalawma Allah hokki en oɗon fartange ɗum no en jetti Allah en jetti kadi sukaɓe meɗen sernaɓe hay soko sukaɓe hande alhamdulillahi wonko Allah hokki ɗumen to banggue gandal so tawi on tengti e koɓe kalata ko walla koɓe kaali ko woni holɗum temoji ɗiɗi mi kaali ɗo ɗi so tawi yimɓe keɗima ɗumen no feewi ene wayno haala ko fof gasi haalaji cer ala ko neɗɗo way probléme haydara so tawi Allah hokki en ɗum kadi taw koye weedu bosiyaɓe ko sukaɓe muɗumen mbaɗani en ɗeɗon jewte en jetti hen Allah kono en jettiɓe kamɓe sukaɓe ɓen en calminiɓe kadi en juurimamaɓe en calmini sababuji ɗi fof woni président association en calmini bureau ngo fof no fotiri en jii liggey maɓɓe ittinare maɓɓe en calmini diaspora bosiyaɓe fof to foti to mbawi wonde e aduna e fof en callimiɓe en juurimamaɓe min beltinima kadi musidɗo meɗen hande e oɗo ñalawma teddiniraɗo woni Aboubacry Kanté to weeɗo bosiyaɓe gontoto France min ji Alassane ari ɗo henne waddemo représenté ene wayno ko kanko woni ɗo henne ni en calmini kadi bandiraɓe meɗen ummiɓe Fouta gari ha kawri hen e wonɓe ɗo henne ɓe fof no fotiri gartanmi tan koye jarnade caggal nde calmini jarnade fedde association ɓamtare weyndu bosiyaɓe ɗo e Dakar mi weltanima on no feewi saabu golle moɗon labtude saabu fayidagal moɗon saabu darde moɗon e weyndu bosiyaɓe min calmini noon rewɓe no feewi e gardugol Kadia Mbengue oɗon gandi darde Kadia Mbengue e ɓamtare weyndu bosiyaɓe oɗon gandi darde Kadia Mbengue e ɗo e bosiyaɓe wonande fedde muɗumen darinde ɗo henne min jettima Kadia an e wondiɓe maɗa e bureau maɗa fof no fotiri kono min jetti kadi hande sababu e fartade mo keɓɗen no feewi kadi taw ummi koye rewɓe he taw kadi wona seeɗa min mbiɗa sikkini hande ko ɗum ɓurmi yebde ɗo henne hande e ndeɗo jonde caggal fof kono yooɗi kono ɗum ɗon ko tenti
woni hon on suka meɗen mo ganduɗa hoore maɗa kañum hande ari ɗo henna ene reeni alqur'ana ko saɗi ko sawno ko wonande debbo ono Yacine Kanté min calmini min juurimomo min beltanimomo min doonimomo yo Allah juutno balɗe ɗe yo Allah kadi juutno hono makko ene weeno Bosiyaɓe kono yo Allah juutno hono makko ene Fouta fof wona hunde yande rewɓe wiyere ndeni alqur'ana wona hunde yande e meɗen hayso ene woodi janggo ɗum ene woodi ɗon suuɗiɓe kono jiɗɗen ko yo feeñ woɓɓe nana ɗum jii ɗum kañumen ne ñamma ko moƴƴi ñammel en calmini kadi sukaɓe meɗen ɗo dariɓe wonɓe ɗo henna ene liggo jamma e ñalawma ene darni galleji muɗumen kono ene darni weedu Bosiyaɓe sindo ko sagam kamɓe fof goto fof rewa inde muɗum kono goto fof to woni ɗo mbiɗa tini gonka muɗum mbiɗa tini darde muɗum mbiɗa tini liggey mo ligganto wuuro ngo mbiɗa tini liggey mo ligganto galle muɗum so tawi a ligganima galle maɗa ene wayno a ligganima wuuro maɗa sa ligganima leñol maɗa a ligganima wuuro maɗa sa ligganima leegal maɗa a ligganima wuuro maɗa mbiɗa jarno onon fof no potirɗon ɗo henna guila yewɓe hen hay fitiram golle en hay heddiɓe ɓe fof no fotiri goto fof e darde muɗum min tini hayso goto fof mi yettaki ɗum taw so Allah newnima mi yettono onon fof inchallah kono onon fof mbiɗa jarno on ɗeɗon golle min jarnima biro gomi arta hen woni toppitiɗo affaire diine o woni musidɗo Abdoulaye Kamba ko sehil ko musidɗo ko guiƴiraɗo aussi ɓoyɗaɗo mbiɗa andi darde muɗum e diine en calmini kadi yitnoɓe arde ɓe garani hono ceerno Malal Tambouri en e hono ɓen e ɗo wonɓe ɗo henna fof hilifaɓe wonɓe ɗo henna ɓe won hen ƴettuɓe konngol kono won hen kadi ɓe ƴettani konngol onon fof mi yi on mi salmini on mi salmini ɓe garɗuɗon fof ɗo potirɗon ñalawma mbaɗo hono dani wona hunde wemde kono alhamdoulillahi on darima e golle moɗon e darde moɗon yonde ha ñalawma o ñamtora dani hewano weedu Bosiyaɓe to kewɗen darade tan mbaɗɗen ko way kono dani tawa ganduɗa hoore maɗa yimɓeɓe fof ene jaadi hen ɗum wona hunde wemde hande noon alhamdoulillahi ɗum fof ko kulanɗen ko eko saɗirno en ko fof hande on kolliti ene wawi wonde te on mbaɗi hande oɗo woni 6e édition woni duuɓi 6 deggodirɗe oɗon mbaɗa ko e dani ñalaw mbaɗɗani hankkadi wiyannoɓe ɓeɗo Bosiyaɓe mbawa wadde ɓe wiyannoɓe enen koye meɗen cikkude eɗen mbawa ko onon wonɓe ɗo ene ɓe on kolli eɗen mbawi kadi huɓɓude ɗum so Allah jibinma en mbaɗa inchallah mi jarnima dariɓe noon e ndeɗon darde ha ɓeɗon mbinoɓe wawata wonde ɓe on kolli ene wawi wonde ɗum noon association moɗon o foof onon foof mi salmini on mi jarnima on kono mi duwnima on so jittiɗi noon ko mbimi ko darde nde rewɓe daari onon worɓe daari ɗon so tawi rewɓe daraki weeɓata onon so tawi on daraki weeɓata no enen fof en darima Allah hokki en hawde oɗo saaha en bettima no fewi no fewi duwɗen tan ko yo Allah hokku en tawede o saaha mo wuuri taw goto fof kala garɗo en hande taw mankani ara tawe ɗo en e ñalawma mo jiɗɗen hawrude o saaha mo wuuri so Allah hokki en fartani en beltinima noon bandiraɓe meɗen ɓe ganduɗa ɓeɗo il faut mi arta e muɗumen seeɗa koɓe Allah hokki banggue aduna kono honorable Yumma Ba on ɗo jooɗi au conseillére e honorable député Mayram Kane ɓe nanɗo jooɗi e banggue rewɓe e Alassane Mbaye Thiam o conseil économique social et environnemental nanɗo ene jooɗi ɓeɗon e woɓɓe hewɓe yinnoɓe arde komin ni tan sali yajude ha ɓurti pour anji woto fanude gueɗe meɗen kono ko yinno arde ko so gari hejata e salo ko min tan fawi hen junggam pour mi yiiɗa ɓurta kadi so ɓurti tan kadi mbiɗa no heewi wadde ko andinɗo won tan ndeɗo darde holliri eɗen mbawi woto jatiren hen caggal kono ɗum fof de ko dental adata ɗum dental ngal ko ngal wurɗo yo Allah wallu en ngal continue yo Allah wallu en ngal ɗo dental ngal ñiiɓa ngal wona moƴƴere ngal wona nafoore e ɓamtare weedu Bosiyaɓe kono kadi wona ñemtorde e guri keddiɗi ɗe fof
hande noon ene wayno paaren ko ceɓɓitti korka halifaɓe ɓe e sherfaɓe ɓe kaali ko nafoore woni hen eɗen ñaagui kamɓe ɓe duuno en dowuji mabɓe eɗen naftore eɗen jiiɗi naftorade dowuji mabɓe nde Allah newnante en jettunen e jaam ko ɗamina e lewru gorko ko ɗamina e jamma leydi ɗum ko Allah hokka en wona nafoore meɗen woni ɓamtare meɗen en donima kadi président de la république en donima leydi ndi nde Allah waɗata mayri teere nde Allah waɗata mayri ɓamtare nde Allah waɗata mayri ñippa kala fitna to wawi ummorade fof ngadi so tawi leydi ne waɗi fitina hay hunde ala wawi gasde hen ɗum noon sen donima leydi ndi en donima président en donima koye meɗen mo Allah wi o wono ko on wonata mo Allah yamiri yo wono ko on tan wonata kala kadi mo Allah yamiri yo woni kadi ko on woniri ɗum noon ko heddi ko hujji tan kono woto ɗum addani en feccade won pecce haa ko eɗen tañodiri hen haa ko eɗen jetto won nokkuji to janggo e jaam eɗen donka ruftorde darodiren koye meɗen ɗum ko banggue waji to banggue politique to nde wonon politique o hannde ko audio ji ɗi ngari ko vidéo ji ɗi ngari ko wonko ñawɗi no feewi no feewi no feewi ma yimɓe ndento ɗum ɗon no feewi nden aɗa wawi haadiran hakkude ma e neɗɗo haaɗa ɗon kono hannde wonɓe ngannduɗa hoore ma eɗen jogii jettima e banggue fitana wona temoji kalaɗi ɗo en ɗi aɗa ara aɗa yewtude e neɗɗo aɗa sikka gonɗon koye yewtude taw kañum ko jewtuɗon ko eɗen jaggi téléphone ene mbaɗma enregistré taw fandare mum tan ko bonnoyde walla téléphone aji jomum taw téléphone mo waɗi enregistrement wodat nawma to banggue haala jewhon enen ken fuutankoɓe mi wawi ɗum ko ñoore mbiyami ɗum ko yewtere so neɗɗo woppani jinnaɗo muɗum woppani ɓiyu mum woppata goɗɗo ɗum noon ko yewtere tan wona haydara ko mbiyatan ñoore ko min jaggu ɗum ko yewtere so tawi noon an a yewti aɗa yewtude e bande aɗa yewtude e guiƴe aɗa yewtude e musidɗo maɗa jagguɗa tan ko musidɗo maɗa kono so tawi ko on woni ko mbattoma enregistré de janggo jaam en ƴeew bonnande walla yettide haala ka taw wande kalta nde gonɗa ko yewtude sinno ko jeeri fof jettete gool tañum ende ma ko heewal ɗum noon ma rente no feewi no feewi no feewi fuɗɗima yajji to banggue foto to banggue ko jooɗi chef o haali sernaɓe ɓe kaali yo yimɓe ndento oɗon violence min ko ɗon jimmi tentinde to banggue taƴƴenɓe maɗum to banggue téléphone ngaji ɗi ma yimɓe ndento ɗum no feewi no feewi kala ko jiiɗata ko ɓennata ñamtinede noon ko boni walla konngol bonngol hay goto yiiɗa ɗum yimɓe ndento ɗum ko wasiyo tan ko sernaɓe kaali mo so tawi on keɗima hay batte ɓe goppaɗe ɗum tagi ɓe artata hen so jimɓe arte ɗum ɗo tan komi yi kañumne ko fuɗɗi ñawnude no feewi hakkude meɗen ɗum noon minen ɓeyde hen tan ko bawmi ko woni rentinde e ñagade bandiraɓe ɓe nde tentoro ɗum ɗon waɗaɓe ɗum ɓe kadi yoɓe gandu kadi ɗum ɗon wona ko bonnata ko woni hewde e ko nafata ko ɓawi noon ko bonnata ko woni hewde ko nafata ko jiɗi kam yimɓe goppa ɗum taw so jii hen jaheten ko jokkere en ɗam kono mbaɗi hanndi oɗo ñalawma hannde on jiɗɗo hen salo fof no yediri ni goto fof ne heeɗi goto fof addi ɗum tan ko jokkere en ɗam nde ɗum noon ko ɗum tani mi ñaagui yo continue ɗum ɗon kowona ɗum ko andinde bandiraɓe ɓe tan minen de darde men tan ko darde wuuro ngo ko darde département de Kanel kala no ganden ɗum ɗo ene ɓamta ɗum eɗen jiiɗi sen donkani darade hen oɗo ñalawma noon ko ñalawma moɗon minen mbawi tan ko wallide banggue momin mbawi o kono ko mbaɗɗon ko woni hewde laabi sappo ɗum noon ko min jarnoto on goho en tant que jibinade weedu Bosiyaɓe kono ɗiɗi kadi en tant que maire commune mo Horkadiere ngari so waɗama ɗo hen ene wayno waɗa koye commune Horkadiere aussi teddugal ngal ɗon aussi ko onon jeeyi teddugal ngal mi salmini on mi jaarima on mi jurnima on yo en mbaɗɗinima woni eɗen ɓeydi hen ustaji taw enen foof hay goto mankani oɗo saaha allahuma salli ala seydina Muhammad haaji fof yo tewne hen fof pawen ɗum e ñamaniraɗo fof gokkane jongo annabi sallllahu alayhi wa sallam ko tawan duuto yo Allah jaɓan en saabu yo Allah jaɓan en
sabu jofni altine o sabu jofde jamma altine o e sabu ñalawma janngo leylatul qadri tiinaɗo o so ñalawma mo ngannduɗa ko ñalawma tiinaɗo leylatul qadri fof yo Allah jaabo fof fo yo Allah jaabo eɗen jortima Allah jaabo tabarakallah ma sall yo Allah jaabo en battunima wuri en bettima ma sall bismillah bismillah assalamu aleykum salamu aleykum mbiya amin ko Allah andi jamngal baɗagal barke goto e min kala yo wi amin ko sari doto ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اصلح أمورنا وأمور جميع المسلمين اقض حوائجنا وحوائج جميع المسلمين واشف مرضانا وجميع مرضى المسلمين وارحم موتانا وجميع موتى المسلمين أماتنا الله على الدين نبيه بشيخنا الإمام الطيب آمين آمين استجب دعاءنا ولا تخجل سيدي رجاءنا بجاه اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم الله وملائكته يصلون على النبي الذين آمنوا صلوا عليه وسلم صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تبارك الله ما شاء الله assalamu aleykum wa rahmatullah Pindi TV ko adi fof ko weltare nde won noon hikka waɗata duuɓi 6 hamin mbaɗa conférence o Allah kadi e Daouda Moussa Dia waɗata financement o nde won noon ko association waɗata organisé mais financement o ko Daouda Moussa Dia umoto min meeɗani ittude ɗum e keese ɗum ɗon noon ko yettere Allah eɗen ñaagui Allah kadi yo Allah junno ɗum sukaɓe bosiyankoɓe nde won noon kañum o e Dakar ko yimɓe dadiɓe ɗum ɗon noon eɗen ñaago Allah yo Allah junno ɗum te kadi dendagal bosiyankoɓe foof nana caggal makko nde won noon ko weeɓani e lamɗo wonde lamɗo e aussi e yañude sukaɓe wuuro munen wonde kala ko jiiɗi tawi ene wawi darade hen darde aussi tawi bosiyanko foof ne belto ɗum ɗo noon en tant que président mbiɗo waɗamo hen remercier nde won noon ɗum weeɓani par ce que ardade wuuro tan weeɓani saaha noon wonde lamɗo ha kadi ene waɗa couvrir wuuro kadi wuuro ene wona ene jogo konngol gotol to batte aussi ko waɗata ko e dow konngol gotol e dow weltare ɗum ɗon noon amin ñaagui Allah yo Allah junno ɗum eyyi ɗum noon assalamu aleykum wa rahmatullah ɗum ɗon tan jinnomi haalde hen wonde ko weltare bosiyanko foof eyyi tagui min suɓade ndeɗon toɓɓere eɗen gandi violence hande monde o foof haalani noon kadi aussi e to banggue politique Sénégal il faut yimɓe suhaɓeɓe jogo exemplaire e président Macky Sall kadi walla jogo exemplaire e Daouda Dia saabu politique wona violence politique ko moralement yaltinde hen plan d' action mo gandanɗa hoore ma aɗa wawi wadde hen développé kono sa ƴeewi hande o ko yimɓeɓe won ganduɗa hoore ma ɓe mbawa jogade galleji mumen so mbiɗen jogo leydi e violence ko ɗum tagui min sabude addude nder oɗon point pour wadde sensibiliser suhaɓeɓe e wawde andinde ɗumen violence wona hunde moƴƴere eyyi ko ɗum ɗon tagui min suɓade ndeɗon toɓɓere merci eyyi ko yettere Allah ko waɗi foof ko saminde juurade conférence momin mbaɗa hitande foof hikkanne Allah hokki min fartagi min gari min kawri hen won ñalawma hande o ñalawma o noon moƴƴi yooɗi feewi e darande sukaɓe wendu bosiyankoɓe rewɓe hen worɓe hen wonɓe ɗo e Dakar wonɓe caggal leydi e wonɓe wendu bosiya foof ndendi mbaɗi ñalawma o ɗum waɗi ñalawma o waɗi woni no feewi minen arimi hawrude hen tan wallodurde e mabɓe e ñaganaɗeɓe Allah nde Allah hokkataɓe fartagi hitande fande kadi Allah hawrdinen hen taw eɗen fof eɗen celli eɗen guuri eɗen celli ko ñalawma moƴƴo ko ñalawma tengtuɗo hitande fof ɓe mbaɗa ɗum woni 6e fois ɓe mbaɗa ɗum ɗon ɗum noon ko yettere Allah ɗum waddima hande oɗo ñalawma hikka nde ko darde l'islam e ɗiɗinaji teskaji holko saabi cuɓi ɗon nde ɗon eyyi ɗum ko kamɓe koye mabɓe cuɓi ɗum andude tan hande won heewi yaadude ton koye jamanu no ardini hande oɗo en jii jamanu o firnaji ɗi en jii aussi banggue diine o nden kam eɗen joguino to kaɗonɗen banggue firnaji ene woodi ittanaɓe gueɗal hande ene famɗi guittanaɗo gueɗal banggue firnaji
wona wonɓe diine wona wonɓe aada wona hilifaɓe ɗum ɗo noon addi ɓe gaddu ndeɗon yewtere ɓe jewta hawnaki ma o nafɗi yimɓe he walla nawi sukaɓe he firnaji ɗiɗon gonɗi ɗo henne jamma ñalaw beele ne gusto yimɓe gattata haqqillaji ɗi ko ɗum addi ɓe suɓade oɗon tema kadi yimɓe ɗi yaadi hen kadi gati ko tema jaɗɗo e jamanu o wonon ko ɗum woni ko yiya hannde e leydi he ko ɗum addi tema oɗon faami ɗum weeli ko noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe ayawo Pindi TV no mbiruɗen nane en gardidi gasi oɗon conférence mo ganduɗa ko 6e édition woni arwaride jeegom nde ressortissant ji wendu bosiyankoɓe mbaɗata kala hitande mbiɗen noon ko ARWBD association des ressortissants de wendu bosiyaɓe ɓe ganduɗa kay ɗo e Dakar pinnata ko kañumen ndendi anniya e fandare mawde gam yuɓɓinde oɗo conférence mo ganduɗa Patam Lamijo conférence o noon hikka no mbiruɗen ni temo ko darde l'islam e ɗi fitinnaji teskaɗi donc ko toɓɓere nde ganduɗa yaadude e jamanu conférence ji ɗi gari hen ɓe jewti hen no hanniri ni en jii dendagal bandiraɓe foof gummima bangyo bang gari hawrude hen rewɓe hen e worɓe hen ha toon to cuuɗi men Fouta won ummiɓe toon gam hawrude hen ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe eɗen kokkodira rendez-vous ha saaha goɗɗo so hawre welede Allah on jarama. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam